Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama mo woni mon foof inde ha yetti yettode sikela ko jonde wande fayida tigui poɗɗon yiide ɗo sababu eɗen gandi hay sinno tawi en gonani toon to plateau Pindi TV galle o tigui kono hande o haalirde nde walla mbiyen Ayaw ngo koko ummi toon eggi toon ari ɗo e cité Anne Maristes mo ganduɗa tawete ko ɗo e lamorgo ngo Dakar hay sinno tawi woɗɗani ɗon ɗo e studio ɗi kono kadi eɗen gandi ko jonde wande fayida ko guindirɗen édition spéciale sa nani ɗum noon ene wayno ko gueɗe keeriɗe wonko kewi ko no mbiyatni kala ko dilli ɗum ko ɗum ɓuuri doole oɗo ñalawma hande noon eɗen gandi ko joɗiɗen ɗo henna ko famɗani ɗum ko caggal nde calminɗen rendo ngo kala e kuuɓal dariɓe dadiɓe subaka e kikiɗe gam etade darde Ayaw Pindi TV subaka e kikiɗe kono kadi jamma e ñalawma hande o noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en gari e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko wela eɗo wela ende wela eno welira humnude aadi mo ganduɗa ko aadi mo kuɓodirɗen e bandiraɓe ganduɗa ɓe ko Ayaw ko yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e ñalawma hande o en jeewaka e oɗo édition spéciale dillin ɗum ko hono oɗo série biteɗo jeewo eɗen gandi jeewo déjà koko naati e ɓerɗe ɓiɓɓe leñol ngol kala wonɓe e nder kamɓe bawol leydi Sénégal oɗo saaha noon paaɗen koye gasirde hono on ɗon série mo ganduɗa fuɗɗima ko ene wona hande e ko ɓatti duuɓi ɗiɗi e ñalawma hande o noon so wiyama jeewo moni foof ma wi Yero walla mbiyen Amadou Bator Sow kono kadi ma wi Yacine wiya Fatimata Zahra Cissé e on tuma noon ko ɓen tato jooɗi ɗo ko ɓen goni jeewo kono kadi e woɗɓe ganduɗa ɓe ene tawe e nder jeewo ko ɓen tigui ndendi goni jeewo nangodiri e Pindi TV e ñalawma hande o sababu jonde nde ene wayno ko haalde gonka e sifa jeewo guila fuɗɗi ha to yarat ɗo kono kadi e hol kuccam golle jogaɗe e ko fayi arde wadde haade nden ko waddi hay hunde eɓe mbiya konngol ñaƴata koye hunde ko jomum en calmina denɗi men to junggo ñamoɗo o wiyete ko Yero Sow assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah Amadou Moussa Anne a salminama no fewi a juurama a weltanama kadi no fewi en calmini aussi kadi hettiyankoɓe Pindi TV téléspectateur uji Pindi TV kala toɓe mbawi wonde e donde Baba Adama en calmini kadi kala bi pullo en calmini aussi Yacine e Zara jeewo e lemmel hande weeɓani no ɓe jaltiri ɗo hande kam firti ko weeɓata machallah e weltade kadi hande wadde plateau spécial e ko fate jeewo par ce que sa fuɗɗima hunde yeehi ha mbiɗa ina nanay fandima gasde donc cikkumi tan ko plateau yettere Allah no fewi e ko fate jeewo yettere Allah kadi e ko fate liggey o foof machallah alhamdulillah ko noon tigui ɗum koto banggue junggo ñaamo kono e kuccamma e ɓeɓe ganduɗa ko jeewo galle e lembel galle sen beelama noddiren ɗum woni Yacine Sy Yacine assalamu aleykum. Aleykum salam Amadou Moussa a salminama juurama no wiyeteni kadi en calmini hettiyankoɓe men daariyankoɓe kadi daaroɓe Pindi TV comme no mbiɗani tan ko yeto haali ko plateau spécial oɗo vraiment ko weltare mawɗo min jogui hen tigui weltare mawɗo min jogui hen ene joddi e miniraguelam Fatimata Zahra Cissé Fatimata Zahra ɗum ɗon bisimilla ma calminama on juurama Ayaw Pindi TV min calmini kala ɓiɓɓe noddi o jiiɓe mbimami e min beltima no fewi e invitation hande oɗo plateau min beltima no fewi machallah tigui kono on bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa sikki on paami kuccam men est ce que wona ko an ɓe kirsini yoɓe nande kirsudomo ɗo ala mboɗo andi ko fuɗɗode nde so Allah jaaɓi maɓe pinnu noɓe pinnirta kala e saaha e nder jeewo eɗen gandi kamɓe ɗiɗo soɓe joddima banggue surtout sa tawaka wonko pewjata ko heewi ɗum yeeɓiyankoɓe wonko gandi hen ne wawi taw ko ɗum ne jeeya hen kono mboɗo andi maɓe garta no hannirta ni sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbiɗa sikki on puɗɗima famde plateau men spécial e ko yewti e gueɗe jeewo ko adi kala Yero Sow eɗen gandi jeewo ko fuɗɗi ko dogde e dow walla mbiyen e nder Ayaw Pindi TV inana juuta machallah sino tawi ma woɗ wiɓe juutani saabu min cuhli jokka ha juuta kono paaɗen koye gasirde ko ɓoyata ko kono haade nden kala ko waɗa ene wayno ko waɗa hen ko foof e yonde ko waɗa hen ko foof machallah e hewde
to banggue koppareje ha e gueɗe mbaɗe noon an noon aɗa heeɓi gam haalande yimɓeɓe fuɗɗode jeewo guila saison 1 ha saison 2 oɗo mo gonɗen so tawi wiyama hande ya haalande yimɓeɓe holko woni hen fuɗɗode nde e holno ardi holko mbawata wiide bandiraɓe eyyi jeewo kam no ardi ni ko adi foof amin jetta premier questeur à l'Assemblée nationale Daouda Dia saabu nomin mbaɗi korka ka hay goto majjani e mi ɓooyi explique de bien mi ɓooyi haalde no gardimi Pindi TV ni nomin mbaɗi korka ka hawre joom galle o yetti kadi goddum ko wona korka ka tan holliri amen mo yiidi min jokka golle ɗe e nder ɗum ɗon noon jewtumi réalisateur o Samba nomin jewtiɗi nde nden presque korka ka gasani o wi il faut que kilifa o ko yiiɗi ko il faut que jeewen wadde ɗum hayso taw ko série goto wawa dogde caggal korka ka par ce que bandiraɓe koɓe jewnuno ko ɗum ɓe dañi donc mbaɗen feere jokken golle ɗe e nder ɗum ɗon min jewtidi nomin jewtidi nde min pamodiri e banggue haala nden je pense que kamɓe foof artiste aji ɗi ɓe gandano Pindi TV e ko wayi noon donc jettumi téléphone am e nder korka ka contact mi artiste aji ɗi foof woni premier casting o premier rôle o wona alano casting alano ko artiste aji jettumi téléphone am noddumi ɓe kalanmi ɓe projet o kalanmi ɓe aussi kadi nomin jiiɗiri liggorade ni ɓe gaari min puɗɗi golle ɗe nawi moyen noon première saison o nawi moyen de bord ko fate par ce que nden min kewano no fewi sukmi maximum ko début o ko 12-13 min gonno a yeehi ha nder affaire o yeehi ha wonti 18 personnes e première saison o donc ni première saison o ardi première saison darama no fewi darama ha no fewi ɗum mbiɗi andi yeeɓiyankoɓe gaccata en manam no mbiyata ni gaccata en penen saabu ɓe jeeɓi ɗum kono kadi ɓe jii hen koye mabɓe no fewi donc nde Allah waɗi gadduɗa miijo ngo a haali a yehudi hen e goto e haralleɓe galle o woni Samba Diop kono kadi e badgol hen kopparejo mo ganduɗa ko premier questeur toon to assemblée nationale woni Daouda Moussa Dia ƴettuɗo pellital muɗum e doole mum e mbawka mum e koppareje muɗum yiiɗi dusde artiste ɓe kono kadi yidde dusde ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e nderi leydi Sénégal hay caggal leydi ha tengte ɓen ɗanniyankoɓe donc o waɗi hen koppareje jonɗe no mbiɗa ni on première saison hono jeeɓaɗo ha ganduɗa heeɓi nokku beele an mo ganduɗa ko an windi scénario ko an kadi rendin artiste ɓe halpulaar en ɓe est ce que aɗa fanno ɗum e on saison 1 mboɗo fanno ɗum et puis kadi dañi surprise en même temps parce que minen nomin mbaɗanno au fait min mbaɗanno de comme no mbirumami ni c'était tout simplement des sketchs de 15 minutes hein. Bon nomin puɗɗi ɗum nde leñol ngol yawi ɗum ɓe jawi mintaji yawi mintaji ɗi affaire o wontiniɓe par exemple ko waji ɓe mbiyata ko wonti kange ɓe jawi minutaji ɗi taw minen min tourni komin tournanno ko ha paari fof waɗama oblété Samba nanni fof e internet ha paari ha min jeehi France joué de danniɗo a faami donc en mbawano ɗon e ɗon ruttade pour fewnitade par ce que minen min mbattan min jeehi min mbaɗi en boîte min jeehi kisa noon affaire o fuɗɗi dogde noon min dañi hen kadi yende goɗɗo woni firti ko leñol ngol yiiɗi ko minute aji ɗi ɓeyɗo sa ƴeewi ni e dernière épisode aji ɗi séquence uji juutat par ce que min jeewono rattrape e minute aji ɗi yahatno ha hedde 20 minutes en taw tableau ji ɗi timmani comme no fewiri ni bon hewɓe noon wonno kadi e bonnidde woyi hewɓe no mbiyatno fewani hewɓe no mbiyatno ni heewi jeeri fati waɓe kono nomin jeehi ha épisode 42 dogi halpolare reɓe jiiti hen koye mumen goto kala haali hen yenne mum taw mboɗo woni hayre law oɗon moment mi wayi bojji par ce que ko saabi ɗum ko yettere Allah yettude Allah par ce que peut être minen nomin mbaɗanno ɗum ni min jettano peut être min miijano ma yettoɗon dal min mbaɗanno tan pour dusde fulɓe ɓe pour jewde addude hunde tan beele ɓe mbasa yewade e nder ɗum ɗon wonon kewno kadi bonnitno no rewa less no bonnita e rewan lawol son ina ñiŋa ina ɗumina
ha so taw a wawa muñde aɗa wawi geddude mais mbimi peut-être ko ɓe famani par ce que holko tagui ɓe famani minen ko tagui amen nadde e première saison e format momin naati hen o e kamɓe format moɓe jiiɗi o peut-être ne dañi différence mais maɓe paamoye donc ni min jeehi ha dernière séquence nde Yacine tottatami ñiiri kosam ɗe caggal ɗum ɗon jiimi commentaire uji ɗi et aussi kadi joom pindi aussi kadi remercie amen affaire o weeli kam ha ɗo wawi hadde par ce que franchement ko yettere Allah hayso taw dañno kadi ñigannoɓe yiɗɓe ɓe kadi ɓuuri hewde quoi surtout yeero ɗo nafoore feɗenuma après mi huccita e jeewo e lembel kono gadortomi ko jeewo Yacine Sy Yacine yeero haali ko ɓuuri hewde koye ko ganduɗa kañum woni saison 1 mo ganduɗa ko série jeewo an koye nder saison 1 taweɗɗa aɗan tawe saison 2 ko holɗum d' abord ɓuurma welde e oɗo saison 1 ha continuité o ari ha an hoore maɗa tawe e ɓore nde so tawi aɗa wawi haalande yimɓeɓe ko holko mbawɗa wiide ɓe eyyi Amadou min oɗo série mbiɗa sikki tan mi meeɗa yiide hen ko mettimi koko welimi tan saabu eɗen mbiya yiɗi to nula toon yawa ko yettoyi gonga nde noddami dokkami rôle o weeli kam saabu mbiɗa andi ko wutte heure golle ɗe so yonti a ɓorno wutto golla sa golli ha paari ɓorta wutto joƴƴina gonta an neɗɗo o donc comme no Yero wi ni so tawi a waɗi hunde a dañi ñiŋoɓe tan aɗa foti weltanade Allah saabu a wawa wadde hunde tan daña tan weltaniɓe ɗum tan à 100% daña ñiŋowo hay an hoore ma foti ƴewtade hoore ma première saison yeehi haɗa hano Yero wiiri ni critique uji mbaɗi minute aji ɗi jawa ha Allah newnan yimɓe ha première saison o gasi juɓɓina banggue min dagani deuxième saison e continuité muɗum ko yettere Allah tan e weltare joga hen saabu sa waɗi hunde kadi aduna foof ene weltanoma e nder ko mbaɗɗa ko an hoore ma kadi a ruttoto beltanoɗa jomma minen série o min ngala hen haydara ko mettimi d' accord ano goɗo gandaɗo e to banggue gueɗal théâtre ha tengte ɗemgal fulfulde a yiyama e série ji kewɗi kono noon nde série jeewo ari nde elli ko Yacine goɗɗo yimɓeɓe jii holko tagui ɗum beele ko aduna o namdi ɗum walla ko saaha o namdi ɗum par ce que en jii waylo kewɗo e to banggue komo juwanoɗa to banggue rôle uji e ko nandi hen ɗo hen elli koto banggue ko wiyete modernisation woni kesam hesamago wonago ngu ɗum ne kadi ko holɗum mbawɗa faminde yimɓeɓe eyyi Amadou arani aduna ko noon yaar aduna waɗi ko escalier kadi ko ñalɗi tati hanki hande e janggo tawde hanki yawti hande mo hen gonɗen en ganda ko janggo addanta en il faut ndewen escalier ji mbasen diwde hen hay goto adan comme no mbiɗa ni mbiɗa waɗannomo kono oɗo kadi mbiɗa yiiti hen hooram no Dieynaba Sow wiyata ni guila série o ari addani min tan ko plus ko ɓeydade tan alhamdulillah rabbil alamin min jii hen e yettude kadi DG men Daouda Moussa Dia wonande kadi sen dañi nangoɓe comme no makko ni kadi ma affaire o ɓeydo wadde kadi amélioré ɓeydo waare no jiɗirɗen enen foof ni taade sago jolɓe laamu ko ko ƴewtode enen foof ndendi hen sago tigi noon waɗɗanima miñi no mbinda nani Farimata Zahra Cissé Farimata Zahra ko an woni lembel e oɗo saison mo ganduɗa ko jeewo eɗen gandi no arduno en jiiɗa ruttade ardude film o jutude ɗum par ce que yimɓe mbiɗa andi ɓe gandi film o par cœur annene a tawama e nder oɗo série mo ganduɗa hande ko série mo ganduɗa kala so wiyama hen kaari tan togui dow ha less yimɓe foof fulɓe foof ne gandi hooli o hande o nande en kalanno e to banggue hors caméra wonko kalɗon ko heewi hande o saɗa yitta so tawi wirtima yimɓe a wawaɓe suudade saabu oɗon ganda oɗon teska oɗon mantina sababu o eɗen mbawi ɓeydi ɗum ko oɗo série jeewo anden ko holko mbawɗa weddade hen Amadou ko minen ko kalɗa ko sona weltinade yimɓeɓe weltinade ɓiɓɓe fulɓe ɓe par ce que hande yettere Allah par ce que hande sa yi Zahra ɓennuɗo e Zahra oɗo hande différence kewɗo no woodi en neɗɗo no arire e jeewo woni yettere Allah par ce que neɗɗo ari meeɗa juude e leñol pulaar Allah addi ɗum juwi waɗi réussite sa yi tan yimɓe mbaɗima critique banggue goɗo andu an ko mbaɗanɗa ko a waɗi réussite ɗum tawi sa tottama rôle ma a fewni ɗum ha feewi tan ɗum ɗon ko yettere Allah emin jetta Daouda Moussa Dia machallah par ce que o walli amen hen no feewi par ce que hande no wawno wiide mi wiyama journoɓe arani par ce que Yacine sa yi ndeno journo pulagu no heewi
mais hande jewto nowi hande pulaar ndu machallah kala to mbawɗa darade partout dans le monde mi wiyata Sénégal tan mi wiyata partout dans le monde par ce que leñol pulaar no yaaji ene mbawi wiide hande fulɓe no keewi so woni 200% 99% ko fulɓe yettere Allah ɗum ɗon alhamdulillah neɗɗo yimɓe ne ƴette hen Allah tigi e fuɗɗode série jeewoɗo mo ganduɗa ko saison 1 aɗa hewno fansiji no feewi e yeeɓiyankoɓeɓe mbiɗen jiiya commentaire uji ɗi en même temps yimɓe ne kaala ɓe mbiya no mbaɗɗani ene weeliɓe par ce que nde garɗa e gallode tawaɗa ɗon ko Yacine ɓurɗo woni gulɗo hoore seeɗa kono o e waade foof aɗa accirimo noon kono e oɗo saison 2 elle ko Zahra goɗɗo yimɓeɓe jii donc sa wawi famminde yimɓe sa wawi famminde bandiraɓe deuxième et continuité o Zahra changé Zahra addi facette goɗɗo mais hay saison 2 won jeeta sa totama rôle moƴƴo neɗɗo no waɗi ko mbiyatmi ko no waɗi oɗo banggue ko positif maɗa oɗo banggue ko négatif maɗa mais kala totteɗa fof an jour ɗum sa yi premiére rôle moƴƴugol mom no weeli a waɗat ko totteɗa koko yerotude amen ko scénario makko min joue ɗum ha yimɓeɓe belto hen ganda Zahra ana jabatako Yacine no waɗma ana jabatako Yacine nana waɗma ɗum ɗo a jabatako Zahra appu Yacine tan no wara mbimi he gurɓe kam min ko tottami ko kañum jouatmi gongol ngol noon de yero change scénario wi ko ɗum jouata hankadi a hollat facette ma goɗɗo annene won féroce e maɗa nanema wonko waɗi féroce tigi donc mbaɗa andi haade men uddude édition o ma haalan yimɓeɓe exactement beele ko wondema cowiɗe nde addanma miijo won ngo walla ko kiram ɗam tan mbaɗa andi ɗum mami aro hen so Allah jaaɓi ɗum noon mi arta e yeero seeɗa tan taw ko mbiten entre parenthèse e koɓe kaali ɗo henno ko eɗen jiiya neɗɗo hokke rôle o omo andi kanko hoore makko e ɓerde makko so joui yimɓeɓe ma wood no jiiri ha jaaha yimɓe cikka elle ɗum wona théâtre ɗum wona mogo ko pour firninde yimɓeɓe ɓe jiirat ɗum ko goɗɗum neɗɗo ne daña hen hono sehenede mbasani wiide añɓe ɗum ne ko holko mbawɗa erade bandiraɓe mbawa famide noon eyyi aɗa andi film déjà sa windi scénario par exemple no bindata nde wona par exemple Yacine omo weeli kam tan mi tottatmo rôle o ça se passe pas comme ça ko scénario e hoore mum suɓoto yimɓe mum so hawre noon mo cuɓi o no hawre e Yacine ko yettere Allah ko yande hawre tellade so taw hawrani e Yacine aɗa foti yillade ɗum ɗo ha kilikoro par ce que ko rôle o personnage o wiyata ko Zahra ni foti waade wona Zahra e hoore mum noon no way a faami ko ni Zahra foti waade Zahra foti wonde ko neɗɗo mettuɗo jiijam Zahra foti wonde ko neɗɗo mo haala mum welani Zahra foti wonde ko neɗɗo mo ganduɗa woyi ko par ce que Zahra o woni koye hollidde yimɓeɓe personnage oɗo ko ɗum ɗo woni mum kono wona Zahra ko ɗum ɗon woni mum kadi won hen banggue ko yettere Allah sa joué ɗum neɗɗo yiiti hen ko hoore mum min mi meeɗi joude scénario goto no wiye Ahiru Zaman nde juumi ɗum ha paari nde kasetoyel haɗa kam joude ɗum won miñam goto no wiya kam grand sa joué oɗo sa renaki ma dañde Sénégal probléme mbimi non par ce que ko réalité mo jiinomi a faami woni holɗum babiraɗo mo ganduɗa ina jetti ɓinguel mum tan mo yummum wuurani watti ɗum debbo aɗa andi ɗum kam franchement yahani donc min mi yi les faits ne jiimi les faits affaire o muusi kam nde juumi ɗum nde les premiers téléspectateurs e oɗon film ɓe ko jattoje ɓe retour uji les premiers retours ko jattoje donc ko jattoɗe après gandumi noon franchement min ko journomi ko message am benni et caggal ɗum ɗon il y a plus de 15 filles qui m'ont appelé et ɓe kalni kam min de ko juuɗa ɗo henna ko min mburo wuuri ɗum donc hayso taw wona ɗum ɗon ƴewata ko hokkude jomum solution no wawi wadde ha o yaltire e oɗon ɗum ɗon ɗum addi rôle wadde ko en tawtat Yacine o wino ne wayno so neɗɗo hokkama hunde sa rokkama ya juuɗ ɗum ɗo ko ɗum wutte a ɓornot ɗum joie yimɓe jiima e on wutte kono so tawi ɓenni ɓorta wutte o garta e an Yacine no Allah tagirmani sikki ala onon foof kono yimɓe waɗɓe fayida machallah ɗum noon bandiraɓe pamir noon no mbiɗa ni kadi aussi haala pulaar ne mbiya mogo ne wayno ko mugde mi anda saɗa nan on pulaar luggo kono Yacine
so neɗɗo ɗum famde ko manam ko mugde yimɓe ɓe ko jouta ko exactement ɗum wona gonga e mabɓe saabu ko ɗum woni ko wuura ko joutan ko hunde wuurande sikila ko ɗum parenthèse wonno kono ha joni en keddoto e jeewo kono payten koye saison 2 oɗo gonaɗo oɗo saison 2 walla no mbiɗa ni mataw ko saison 3 gonɗen ɓoyata o gasa kono en jii waylo wayloji kewɗi sa ƴeewi sa yerodiri saison 1 et saison 2 ma taw ina serti mataw no mbiyata ni way kono Allah e alluki kono noon en jii personnalité ɗi ganduɗa ɗi ko yimɓe mawɓe e leñol ngol inne ande en jii hen Elage Baba Mal en jii hen Ousmane Gangui en jii hen nomo ganduɗa ko Abdou Diop en jii hen Amadou Tidiane Ndiaye e waaɓe noon fofen ɓe ganduɗa e yantude suka woɗɓe ɓe ganduɗa gandano ko e nder hen kono gaari tawti foof noon ko gam hokkirde manam ko mbiɗa nane ko wonko leñol ngol namdi e jeewo hokkude ɗum ha timma yantude kadi aussi e kanko joom galle o woni Daoud Moussa Dia o waɗi hen koppareje jonde ko des millions hay so tawi en limani ɗum pour wadde won e condition ngaji moƴƴi mbawon hokkude leñol ngol ko sohli ko saison 2 e ɗin personnalité ji e sifaji muɗum sa wawi artin hen yimɓe bandiraɓe machallah et puis ko weltare encore une fois no mbaɗirta tenir débat o ni par ce que yimɓe no foti famde et puis soɓe famani aɓe mbawi sikkitade peut être jeewa ko ɗum ɗo mi wima nane première saison min jeewanno ko addude ko waɗande leñol ngol ko ganduɗa maɓe jaggu hen caggal korka ka caggal nomin jii noɓe jaggiri ɗum ni e minnene e banggue scénario o mbimi on a plus droit à l'erreur on fotani wadde erreur e ko fate ko heddi ko garmi mbimi première caisseur taw kañum mo yiiɗi min jokka golle ɗe taw saabu nde affaire o tawno amen ko Fouta nde o gasata nde omo nodda amen téléphone on gasnani tourné moon pour garon jokki toon golle moon ɗum ɓuuri ko gondan ladde ko oɗon gondi toon tan oɗon ɗumina gaare jokki toon golle moon donc min garti nomin garti nde ko adimi haalde woni holɗum en wonata ko format 26 minutes e banggue scénario o lelimi galle pendant 1 mois mbindumi saison 2 woni 30 épisodes saison 2 o noon sa ƴeewi galle mo Yacine Kodi o koko loi te ɗiɗon galleji chaque jour ko 100 000 ou bien 80 000 minimum 70 000 journée mbimami de mi wiyani commune te sahaji amen mbaɗa e galle o 1 semaine ou 2 semaines galle Dieynaba koko loi galleji gonɗi hen ɗi foof koko loi ɗum woni première deuxièmement restauration kadi ko budget woni ñamde artiste aji kasitari bottari hirande e sahaji somin jalti komin coɗata ko pour e banggue ligguey o e hol goddum encore une fois les cachets des artistes hayso taw artiste o wiyani somi yoɓaka ɗum ɗo mi jouata mais artiste o wonko totta ko ganduɗa hayso taw wawa wona ko hunde mo ganduɗa kono won échange gonɗo hakkude piindi e artiste o ko ganduɗa peut être ami mbawi wiide fuɗɗi koye piindi TV quoi donc ko budget mawɗo et puis film aussi kadi film kañum waɗata créé moyen ji mum min mboɗo wawi windude film somi alade ɗon doole film o wona ɗo henna tan donc nomin bindi ɗum ne dawɗo itti moyen ji ɗi waɗi ɗum hen raison pour laquelle film o dañi réussite mo dañi o e nder ɗum ɗon participation Ousmane Gangue ko min noddimo Baba Mal ko rewi koye kisma a faami nomin kaldimi wi min de mi miiɗino yiyoyde Baba Mal pour o ara o joué série am goto mais Allah hoddirani série o continue e oɗon série ayi ko Allah waɗata ko kañum jogori arde ari kadi après jeew donc Allah rewni ɗum koye kisma e nder ɗum ɗon kadi les autres artistes min mbaɗi casting min noddi kadi yiɗɓe arɓe ɓe won hen artiste aji ko wayno Ibou Kane en ko wayno Abdou Diop en ɓen foof ko artiste aji ɗi ganduɗa ko ɗo ɓe gonno mais min objectif am ko haɗa kam yaade banggue goɗɗo wonnoɓe hen ɓe yoɓe nodduɓe par ce que ɗum ko haare e min ko liggotomi ko noddumi ɓe Amadou Tidiane en mbimen garen nden par ce que ɗum ɗo natti wonde ko ganduɗa peut être yoro wendi scénario o kono yoro wona yoro jeeyi affaire o jeeyi ɗum ko leñol ngol jeeyi ɗum ko artiste aji ɗi foof donc goto kala yo ara hen o adda hen touche mum e Allah yanti hen kadi leñol ngol kadi yiti hen hoore mum machallah
donc voilà quoi ko non yaari goddum hadam arde e bandiraɓe rewɓe ko won ko jiiden won ko teska e oɗo saison 2 won woɓɓe ganduɗa ɓe gandanoka e milieu artistique woni ha tengti to banggue théâtre en e ko nandi hen kono kamɓene ɓe noddama ɓe gaari ko wayno mo ganduɗa ko Tidiane Yatou Sarr e Guissé voilà ɗum ne kadi ko waɗi noon ɗum ko waɗi noon c'est que ko mbiyanmami ko tan ko casting kadi somin ngari min jogorno ko yiilade banggue goɗɗo sa ari e galle ma taw aɗa dañi ɗum kay ko yettere Allah ko mbiyatnomi nane tan ko yande hawra e tellade et puis Tidiane Yatou ko outsider ko wajiɓe mbiyata ko Tidiane Yatou ko surprise mawɗo e continuité jeewo surprise mawɗo so wima surprise mawɗo parce que saɗa jangga art ko les 7 règles de l'art il faut jangga expression visage expression corporelle holno haalirta expression famille linguistique et holno daritiɗa sur scène saɗa naata sur scène holno mbarata saɗa naata e séquence ma saɗa fuɗɗo so mbima séquence o ko découverte séquence o ko continuité ou bien séquence o ko A B o nana to henna donc ɗum ɗon sa ala formation peut-être sa dañani dañde formation mbawɗo waddoma orienté sa renaki tan ma dañ lacune e banggue jeu o mais Tidiane Yatou min dañmi facilité e makko e banggue tottudemo dialogue o e banggue réaction makko donc j'ai eu retour e banggue jeu makko à 100% e mo meeɗa joude donc biidi weldemi e gargol makko ko elle a réussi ko jinnomi ko pour o joue ko e ɗum coynumi ɗum est ce que aɗa wawi ɗum en tout cas casting o nana e ma ar mbaɗen ɗum ete cikkumi ma waɗ ɗum et elle a réussi sa mention spéciale a elle aussi tigi ɗum noon ko noon jeero a jarama ko wona ɗum en garate gonka to ganduɗa woni to janɗon pour jouede oɗo film mo ganduɗa ko jeew onon en tant que rewɓe mbiɗa andi ma yeero arten ɓuuri laɓɓin no fewi yimɓeɓe ne jiiɗi andude exactement eɗen gandi ko watte toon ko lewru fawdu walla ko famɗi fof oɗon mbatta toon lewru kalne jaaɗon te son jeehi gaccuɗon ko galleji gaccuɗon ko jinnaɓe hen sahaji gaccuɗon ko worɓe e ko nandi hen ko holno ɗum waye moon toon Yacine gonka kan toon ha tengti e nokku goɗɗuɗo koɗorɗe moɗon eyyi Amadou aɗa andi so tawi hunde woni gollal ma hankanti wattama pressionné à 100% toto somon tomin gummoto tomin jahatto min mbaynoto koye galleji amen min jaha kadi e galle amen par ce que min nanguiri tan ko nomin nanguiri galleji amen ni saɗa yaha awpat yumma goppa bamma goppa ɓinguel ma goppa bandel e foof jaaha sa ummima ɗo noon a yeehi kadi a naati kadi e galle goɗɗo kono kadi koye galle ma o galle ko ɗo koɗɗa ɗo logeɗa oto galle kadi ka jaaɗo golle ko golle nawma toon ko golle gaddi min toon somin pini min mbaɗa golle amen tranquillement minen rewɓe ɓe worɓe ɓe goto foof no wonde nokku mum hay caɗele goto min galda amin pijja amin jalda amin jewtida goto amen foof mi haalda e goɗɗo o comme no won meɗɗo noddude mi téléphone taw min mbaɗi tournage min e Zara oɗo amin leeli nder suudu vidéo amin kalda wi kam mi an nawlo leltiɗa ɗo mi an onon go so jeeyi tournage onon ɗiɗo ɗe gonɗa par ce que kanko o yaha ha film o waɗi ɗum ko gonga oɗo joni minen ɗiɗo min memdirta wimomi an ɗum ɗo ko jeeɓata ɗo ko film tan ko pour findinde yimɓe tan kono so ɗum yawti somin guitti wutteji min joƴƴini hatta minen foof hankkadi min gontan ko neɗɗo goto sa ari andata o nduɗo suudu jippi walla o nduto suudu jippi ɗum ɗon kadi ko yettere Allah amin jogo hen coftal ni wiyede amin jogo tournage amin jaa par ce que retrouvaille woni toon fijirde e jaleɗe tigui Fatimata Zahra gartana hen ambiance woni gonka hakkude moɗon onon artiste ɓe ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko haysino tawi ne wodde limite ɗi ganduɗa ɗi enen jogui to hayde no mbimini ma yeero arten ko ɓuuri yajde kono annen en tant que suka debbo ko hol ambiance mo ganduɗa enen natma no fewi so tawi on jeehi tournage jeewo ɓuuri kam welde hen ko minen jiiɗi yumma minen jiiɗi ba comme ko Yacine wi ko joni koye galle ma mbo moƴƴa kono Daouda Moussa Dia waɗi kadi koye galle ma jaata nda hande amin mbawno waɗede tan soɓe garti ko liggey somin jogi min zone somin mbaɗi goto jokkimi suudu mum ha liggey ma yonta gara kadi mbaɗa ko mbatta ko kota e suudu ma kono ala minen jiiɗi yumma minen jiiɗi ba minen worɓe ɓe wono à part liggey min tottata koye ñamde e kacitari battari e hirande minen rewɓe mbiyata hande minen fof kadi min mbuuto fijirloji e jaɗeɗe no weeli machallah ko hunde ganduɗa hunde teddude
kadi yimɓe kadi mbawno yidde ɗum taw joom galle o wallitani amen hen min Allah waɗi joom galle o walliti amen hen nde kadi ko hunde wadde fayida hunde nde dal ko machallah tan mbiyete mention spéciale ambiance mo ganduɗa ina tawe e nder onon artiste ɓe surtout so tawi on jeehi onon jiiɗi yumma e baba hen saahaji on jeewetake galleji moɗon on jeewetake ɓesguji moɗon saabu no mbiɗon ni gummiɗon koye ɓesguji moon kono kadi koye ɓesguji moɗon en même temps gonɗon ɗum noon Yero an aɗa waɗi mieux placé pour haalande yimɓeɓe exactement hono film jeewo ne heewi yimɓe machallah ne waɗi rewɓe ne waɗi worɓe ne waɗi sukaɓe ne waɗi mawɓe hande o so tawi on jeehi holno sifa o heewade bangal gonka ka jimi wiide e mbari kuɓal ko adi fof ko respect avant tout d'abord parce que minen somin jaaha goto kala ummoto galle mum min kawra Fass Mbao pindi totta amen bus climatisé somin jettima hawre par ce que deux groupes par deux groupes wonata groupe o fof yimɓe fof gardata à la même fois par ce que so yimɓe fof gardi ma won tournoɓe ma wonɓe ganduɗa tournaki donc no adda ɗum doji cewɗi donc ko deux groupes wonata somin jettima automatiquement won groupe mo ganduɗa sen naati par exemple e oɗo galle Yacine an hoɗi ɗo an e ɓeɗo ko rewɓe hoɗi ɗo henna ou bien rewɓe mais Allah e saago dañata worɓe pour holɗum sécurité mabɓe surtout a faami hayso taw ko worɓe joyo koɗi ɗo ma dañ rewɓe joyo koɗi ɗo ma dañ worɓe tato wonduɗo e mabɓe pour au cas où sécurité ou bien ko way noon par ce que minen koye base o to min gonata donc goto kala rewɓe ndendat suudu worɓe ndendat suudu minen noon min gonata ko jaam noon yimɓe gondata toon par ce que kala keccuɗoma min en personne min aɗa to tottude yimɓeɓe respect ɓe duttinami respect oɗon min aɗa to fijjude e mabɓe pour beele kamɓe fof ɓe cuusa sa tawi kam ɗon aɗa wawi wiide yorode mo ñakki fayda wona tan koye toñnodirde yimɓeɓe wiyan mais so golle ɗe yonti ko golle so fijirde yonti min pija so heure ñamde yonti yimɓe ñaama so heure dewal Allah yonni kadi yimɓe juula so aljuma yoni kadi min dartina ligguey o min jahen juuloyɗen donc c'est comme ça se passe ala toon affaire ñakko fayda ala toon affaire cokor ala toon affaire e ko yimɓeɓe jeyata ko e affaire dohane naggam ɗum foof ala ɗon ko ligguey e needi e dewal Allah mbiɗa sikki min hooram so simi placé pour haalde ɗum par ce que nde gonɗon toon e oɗo saison 2 mi arin toon jillu woni ƴeewde gueɗɗe no mbayi kono tawrumi ni ene ɓuuɓi ɓerde no feewi wadde firti ko yo yimɓeɓe paam wona caahan wona ene heewi wiyede so tawi rewɓe worɓe ndenti tan yimɓe ne jogo hen kulhuli walla sikkitareji goɗɗi woni sikkeji goɗɗi jaafoɗon ɗum ɗon noon yooɓe paam alhaali o ene wayno ko fijirde jaleɗe yimɓe jiiri yumma jiiri baaba goto foof ene rokki goɗɗon ko wiyete ko hurum woni respect mo mbiɗa o ko wona ɗum saison 2 nana gasa walla saison 3 no mbiɗa ni hande o so tawi a jabtotono yiiɓiyankoɓe meɗen ɓe beele so tawi oɗo saison mo gonɗen gasi beele jeewoma jokku holko jaboɗɗaɓe eyyi ko adi foof encore une fois ko yettere Allah no feewi comme no mbirumi ni tan peut être nomin puɗɗonno ɗum de wonɓe ganduɗa wiyanno wawa wonde won wiyannoɓe aussi kadi pindi wawa wadde ɗum won kadi arɓe kadi e yettere Allah ne jemba komin mbaɗata ko hankkadi joni sa ƴeewi série ji Pulaar joni presque nana goto kala suusi dañi cuusal joni pour wadde produire a faami par ce que théâtre wurtima ko wurtini ɗum ko Pindi TV avec les artistes donc ko yettere Allah no feewi amin jetta Allah amin jetta aussi kadi Dawda no feewi amin jetta aussi équipe technique o woni Samba Gueye Néa Thiat Walo en et tous les artistes nanguɓe hen ɓe mi wawa limde kadi e nder ligguey o ko ɓuuri han welde woni artiste aji ɗi somi wiɓe ar wat ɗum ɗo woni a haali nane Malle Guissé en pourtant kanko heccimi kono somi wimo Malle ko ɗum fodda joude ni poɗɗa haalde ko ɗum poɗɗa haalde o waɗat ɗum sans retien ɗum kadi ko hunde mo ganduɗa moɗo yettira ɗum kadi artiste aji ɗi donc machallah ƴeewon fandima gasde in dañi saison 3 noon dañi saison 3 kono saison 3 o paraki taw a faami
donc won série ji goddi kadi nan ɗo henna ko wayno jarabi amin jewta hen kono kam inchallahu rabbi saison 3 o no woodi kono wona saison 3 o arata joni wasta saison 3 o aroyo peut-être ɗo e 1 an hen ou bien ɗo e 2 ans. D'accord, mbiɗa sikki yeɓiyankoɓe eɓe jogui hen famamuy saabu eɗen gandi nde saison 1 gasno yimɓeɓe jooɗima ko juutide namdo kono wonko nannoɗon woni saison ɗanniɗo mo walla mbiyen série ɗanniɗo mo mbaɗɗon to leydi France onne kadi naati hakkillaji ɓiɓɓe fulɓe ɓe eɗen gandi kadi ko fayi arde ko ɗum ne kadi ma naati hakkillaji ɓiɓɓe fulɓe ɓe hay sinno tawi maɓe keppu maɓe jeewe on ɗon jeewo mo ganduɗa ko saison 3 ɗum noon ngol ko Fatimata Zahra garami Fatimata Zahra so tawi saison so tawi série jeewo oɗo saison 2 mo gonɗen o wiyama amono gasa ɗo hen e sahaji dabɓi ko adi foof ko holɗum mbiyata yiɓiyankoɓe haɓe mbawa muñade ha saison 3 yetto ko mbiyatmaɓe tan kamɓe yiɓiyankoɓe nde hande somin juyino kadi teɓe galani ɗo kadi bat sikka fiyata mais alhamdulillah ne ɓe mbaɗi concentré e jeewo ɓe jiiɗi jeewo no fewi mbaɗa wiyaɓe yeɓe muñ ɓe ganda amina e maɓɓe te inchallah ko yoro wi ko tan pindinana e maɓɓe mamin gar ñande fof eko hesɗi kadi te hay ɓe sikka ala hen ɓe nanta haydara ko musiɓe hen kadi ɓe ɓeydo weltade te amine dow maɓɓe inchallah ɓaari gonɗen koye gasirde jeewo aɗen gandi ma en naari goɗɗum ko ganduɗa ne faadi en Yacine Sy so tawi hande Allah waɗino ene jogui ko jiɗɗa ɓeydude to banggue ko leñol ngol fanno ema e oɗo série jeewo ko holɗum ɓeydanoɗa an en tant que Yacine Sy eyyi Amadou joni kam taade ko wiyete ko juuɗe heeɓi dande ruttade wonani ko heddi hen ko natti hewde joni ko épisode aji kejjiɗi ɗi tan so gasi eɓene gaddane jooɓaari Fouta men gaɗa hen jooɓaari bonnata lawol ɓe muñoro ɗum e nder muñaade soɓe muñima ɗon e ɗum gasde wasta kadi goɗɗum ko hesɗi an saabu minen tant que amin guuri kamɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ko welataɓe ko tan ko hen min jahata inchallah série ji nanɗo ha heewi kadi ala momin mbaɗanta sona kamɓe voilà noon yo Allah junnu gurdam sikki ala bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ko jubbande ɓuttere nde jubbunɗen eko yowiti e série jeewo saison 1 ha to jaten ɗo joni ko surprise tokoso noon en dokkat bandiraɓe ko wiyete bande annonce e on tuma ɓe ganda holto paaɗen yaadude hen eɓe ganduɗa kañumen goni technicien ji men e oɗo ñalawma hannde no goggoma e ODK jam bole won toon ODK alhamdulillah ODK min namdakima goɗɗo debbo wona naw toon débat o baba ala mbimami no gonda gabonde mbimami a wofani toon Allah ñet ko yomi ar mi yahay laade mi waɗa no gijiraɓe mi mbaɗata eyyi taɗan baw min ɗum mi watta ɗum ko Allah tan wawi lamade gasa kono neɗɗo wawa lamade ha gayna ɗum ha laaɓa ceerno yo neɗɗo artir hakkille mum tima e timaji foof ko gotum goo pullo jeeyangoy ka ɗiɗi pullo jeeya fenani tati pullo fotani jogade triyagal nangge jungo makko nawramo jeere Allah jam ñalda e makko toon ñalda e makko toon ha hiira gartiramo Ewiya yan ndiyam ko Evian woni ɗo Evian woni ɗo mahani gallo wona wani pawo makka wona magasin wona haydara ha ɗiɗam felma e furmaɗa harnaɗe nannaɗe yaltina aɗa faami an a yaltat ɓurum on kadi sohlani saabu an kere somi andinma soyo hormo e dargo nan wallahi nane wiyama ko metti soko metti galle o jeenaba yaltu galle o aɗani sa waali ɗo hannde ko babam tan aɗa wawi yaltude walla wawa sama battemi ko tawi mo battay mi haɗima ɗum wona kamɓe noddi inanima mi haali yo yahat waymo haala hen sam an yimi mi woppani action e wuro dare mi woppani o yeeyi tay o yeeyi joni noon forode hol foti ɗo kam anda maɗa ko sateli o sateli yiti kam sateli ko neɗɗo akal an min kam min wayi min wayi kalide woni kalidem ɗo woni papa man de leeɗa ɗum ɗon wel vraiment payi mo kirisat moto ma
mo jere dire le bare ta jumbi yakam babu ta koy kaya ya mo be ga babu na e ko noon bandiraɓe mbiɗa sikki ɓaari gonɗen ko e banggue holko foti aroyde janggo caggal jeewo en kaali nani jooɓari Fouta en jañima hen seeɗa joni noon ko goɗɗum ɗum ganduɗa mbeɗa andi tan ma sukaɓe belta no fewi woni ko wiyete dessin animé ko ganduɗa ko ɗum poppeji jaltoji e télé ɗum ne kadi koye Pindi TV fayi so Allahu lamɗo jaaɓi ɗonne kadi koppereje kewɗe mbaɗama hen tawi umri ko e jiifo omo ganduɗa ko joom galle o woni Daouda Moussa Dia jokkuɗo weltinde mawɓe jokkuɗo weltinde kala sifaji yimɓe ha tengti leñol fulfulɓe kono kadi ngol lawol ina wayno ko sukaɓeɓe kañumen nodda hen ɗum ɗon ko dessin animé ko an hoorema liggi ɗum an o yero tawi indira ko Samba holko mbawɗa haalande yimɓe oɗo film mo ganduɗa meeɗani yeede e Afrique dessin animé to banggue Pulaar ha tengti ɗo e leydi Sénégal ina jeeya e film uji ɓurɗo musde dessin animé mboɗo wawi wiide min mbaɗi hen presque lebbi 9 eko jogori dogde ko min mbaɗi hen lebbi 9 et puis kañum ɓuuri cherde kañum ɓurata jettude temps kañum ɓuuri mettude liggey saabu nomin joddi min jewtidi kisma noddi kam wi kam holno mbatten holno dessin animé o ari mbimi est ce que joom galle o yiiɗi o wi ɗum tan o yiiɗi min o noddi kam min jewtidi hen nomin jewtidi hen ha nomin pari e yewtere noddumi mes collaborateurs parce que oto jeejete ko min ligguino ñayi en wolof donc je fais partie de artiste mo ganduɗa kañum adi wadde film Mickey ou bien dessin animé e nder Sénégal parce que hay Sénégal ni so taw dañama ko minen adi wadde ɗum donc noon komin mbaɗanno banggue goɗɗo ko somin jii tan jiddu ɗum e banggue Pulaar o hono Daouda Dia en ɓeydat softude donc série o noon haalata ko cukalel mo ganduɗa yiiɗano yaade Fouta o jibina ko Dakar woni vacances uji makko foof ko Dakar waɗata ɗum vacances goto bamma ko jettamo wimo no nawmo Fouta beele o janggoya holko woni racine uji mum holko woni iwdi muɗum e tout fina tawa muɗum e jangga kadi holko woni Fouta donc o jabano yaade noon cukalel ngel par ce que woowi ko Dakar à fur et à mesure noon bamma ko forcimo nawimo o tawi ɗon tani ko e nder ɗum ɗon noon à chaque jour que jeefe ma won ko janggi e ko ganduɗa e fuutankagal ma jangguine holko woni d'ailleurs wuro ngo e ɗum ɗon holko woni guesa holko woni asko holko woni bambaɗo ma ara toon ma o yaa maayo ko heewi eko fati culture men ma yaltu hen taw kadi koye dow jalnika taw kadi koye dow findinde woni scénario mo ganduɗa machallah bito ko jangguinde sukaɓe ɓe ganduɗa ɓe jibinaka peut être nder reedu Fouta ɓe mbawa rewde hen ɓe jangga Pulaar seesa e wonɓe ɓe ganduɗa peut être ɓe daña lacune e banggue Pulaar o beele ɓe mbawa rewde hen e kadi rokkude sukaɓe ɓe temps d'antenne par ce que mawɓe ɓe heeɗi gueɗal mumen e banggue Pindi rewɓe ɓe la même chose à travers les émissions à travers série ji ɗi donc hedduno tan ko sukaɓeɓe daña hen gueɗal mumen donc noon gueɗal sukaɓeɓe gaari e cikkumi noon sa renaki ko mawɓe jogori jettude gueɗal sukaɓeɓe par ce que no wayi welde ni machallah min liggi ɗum kono avec fierté tigui yero a jarama en tout cas an to banggue miijoji maɗa an to banggue coftal maɗa kono kadi omo ganduɗa ko joom galle o to banggue yidde mum e mbawka muɗum surtout e poste muɗum wadde hen ha leñol ngol wawa yitade hen hoore muɗum ko hono ɓeeɗo hono monen ɗum woni ko sohla ano e kanko Daouda foof saabu leñol ngol ina foti ha joni manam hebde ko foti ko hebde hono leƴƴi goɗɗi ni kono ɗum mbiɗa dessin animé o initirte ko Samba holko saabi ɗum Samba ɓuuri webde tan cukalel waɗa référé o e makko par ce que acteur principal o ko cukalel donc innirte ko Samba donc inde Samba o tan min jettiri min guinniri ɗum film o jinnomi namdade ko couleur o manam goobo ɓandu cukalel ngel couleur o ko boɗejo suko boɗejo walla suko balejo non ko suko balejo wona boɗejo ko suko balejo kewɗo affaire bandiyagal tan kewɗo affaire ɗi ganduɗa donc nde ummotono Dakar en tout cas nde ummotono Dakar o jabano arde Fouta mais kadi nde vacances o gasi kadi o jabani ruttade Dakar donc cela veut dire que kalto yaari ko ɗon min paami donc nde wowi nde o jabani ruttade Dakar donc et puis Samba
so taw a inniri ɗum film o et puis nden ɓurata weɓde sukaɓe mbaɗa identifié e makko par ce que wiyata ko o ko min a faami no dañi goɗɗo no wiye Mburel Samba e Mburel kamɓe gone e nder galle o kamɓe gone habde kaw kamɓe gone presque histoire uji ɗi foof ummoro koye hakkude mabɓe donc noon chaque cukalel no wawi so taw ko gorko no wawi wadde référence comme Samba so taw ko debbo no wawi wadde référé e Mburel donc cela veut dire que ɗum tagui film o kadi min mbaɗiri ɗum noon quoi tigui wadde en paami Pindi TV arani ko leñol fulfulde foof Yacine to banggueji kala joni yero haali wonde mawɓe jii hen koye mumen rewɓe jii hen koye mumen hay yimɓe humpitade ɓe jii hen koye mumen à travers to banggue kabaruji dokkiteɗe e kala subaka kono e fannuji kala e jewte eko nandi hen fina tawa hay ko wayno ngol lawol noon koko ɓila ko towi woni o dessin animé mo ganduɗa ma nat e écran meɗen Pindi TV anden holko mbawɗa hen ɓeydude surtout ko meeɗani yeede e leñol fulfulde tawi ko dessin animé kalo pular eyyi Amadou ko wiyete ko tan minen taade oɗo ɓiɗo gorko no wuuri kala ko paɗɗon ɗo chaine o ma taw inchallah alhamdulillah kadi dessin animé o no wiiri ni ko hunde nde meeɗa waɗede ɗo e nder Sénégal somi tawi mi wiya noon surtout e ɗemgal pular e walla e nder Afrique ni mbiyanmi mais taw koye ɗemgal meɗen kadi enen ɗemgal pular haalte comme no wiiri ni hande so tawi o wiyama Samba o wiyama Mburel tan enen fulɓe men mbaw yitade hen sukaɓeɓe ma o initoro wiya min woni Samba o wiya min woni Mburel sukaɓeɓe kañumen ne mbawa dañde gueɗal kañumen e nder télé he no mawɓeɓe dañiri hen gueɗal worɓe suka babiraɓe e ɗum ɗo kamɓen kadi gueɗal mabɓe so ari hen no foti wonde dessin animé o kadi soɓe jii ɗum kadi ma welɓe mabɓe jiitu hen koye men sigi Farmata Zahra an no jiirumami en nande jiɗɗo dessin animé no fewi mbiɗa sikki wadde gillade mi yimaɗa aɗa ɗeɓa yidde haalde par ce que jiɗɗayde ko wona sukaɓeɓe tan jeeyi hay mawɓe en jeeyi tan fiide wonen ɗo ko foof wonen ɗo suka no wonen ɗo mawɗo par ce que hande alhamdulillah ko yarodi ko wawno yaltinde initiative makko adda Daoud wasa ɗum ninde hen par ce que ɗum ko gueɗe sukaɓe mais alhamdulillahi rabbil alamin to jagguiri ɗum ne kadi o liggi hen ɓe mbi jewdi eno teddi ɗum woni koye ɓerde jomum so neɗɗo yekkiti itte poste mum tan tottima andu oɗon ko neɗɗo moƴƴo rokkima ko mawni surtout rokkima ko saɗi hokkude nde hande jawdi no woɗɗe e neɗɗo o jiyaɗa tigi alhamdulillah dessin animé o ɗan ɗon fade Samba e Mburel Samba e Mburel de ine mi yaɓat sigi nane nde puɗoɗen nde min namdirma mbiyama mi artimaɗa ko woni gandina yimɓeɓe waylo waylo ma e jeewo exactement wonno ko reedu ndu walla ko kiram bon reedu ndu nana hen ndax des fois reedu no dillinma aɗa ƴeewa hande debbo no rese e galle adda jikku moƴƴo no wonno ko moƴƴo de mais hande wona reedu tan yimɓe mbasa famde mbiya hi ode ko suutno amen jikku mo so yi hawjibini o change ɓe mbiya o change kadi te ko ɓe ganduɗa noon ko reedu reedu no wulno ɓandu ma wulnugol a sekat ɓe ganduɗa mbatta ɗumen mais wonɗa jawat haadde hande kadi sa yi mi ari mi dowi huule e galle o no waɗa sarme joom gallam no fewna ga kafeji yero kadi no dillino hulay sarmani haydara an yide ɗum hulay sarmani hulay waɗi tan ko kafe en tout cas awno hulay sarmani yero min an Zahra mbi tawtuma par ce que an jeeyi gonga attention no mbaɗirɗa e huuley ni kanko e Yacine yo soɓe jiiɗum normalement aɓe poti par ce que aɗa andi hulay min mi yi hulay jiinmomi mi anda holko tagui jiinmomi anda holko tagui ɗum donc taɗa mi laaɓa ko holko tagui jiidmi oɗo cukalel mi yiida wadde erreur mais kamɓe wona kiram so ɓurti aɗa andi kiram so ɓurti tan heewi addude ko caɗele mi haalniɓe woni komi jiiɗa nande surtout sa yero ko kiram tan rokkirde kayitade suuɗo haw yima e escalier o parce que soɓe jii ɗum ɓe sikkata ko goɗɗum donc allah saago cuuɗerɗa min ko ɓuuren hawde min ko ɓuuren hawdemi ko ɓeeɗo gadduno ɗum en même temps ko kamɓe gadduno huuley mais an ko an hepti huuley ɗum ɓuuri hawnade hen eyyi min par ce que galle fof no waɗa liggotoɗo so yalti ko woni hen joom galle jogade nde wawi liggotoɗo kadi Allah e ma ƴewde kadi ƴewan ɗum appartement ji en gato woni en ga ɗeɗo yurmede ko feet ɗum kadi ko yidde tan wawi yidde won ɗon kono yidde nde to fayi to e kamɓe to ɓe parni yidde nde to jiiɗa
wadde ɗum ko mawɗum alhamdulillah enen fof en paami yidde nde ko wonno yidde nde wonno ko hakkude ɓiɗɗo manam hakkude jinnaɗo e ɓiyum wadde en paami enen fof kowona ɗum sa en gare gasinanma seeɗa tan pour famminde yimɓe ɓe scénario je o ari ko jangguinde holɗum neɗɗo kala ko yiidi ɗum foti nangude ɗum ko goo ɗiɗo ɓeelo kadi debbo desaɗo foti tan ko nangude galle mum no foti nangude foti ko nangude joom galle mum no hannirta ni par ce que sa ƴeewi ko addi ko tagi jeewo yalti woni acca holko tagi ɗum yaltude par ce que Yasin ari o wawa supportude Yasin kiram yaltinimo ha o nawi Houleye to nawi ɗo Zahra holko addi mo par ce que Yasin yehino ha ɓewre naatimo haw sikki joni kanko woni ni joom galle so jomum namdama café o wiyata ko mi ɓuranima andude cuisine o mi ɓuranima andude ɗum addi kadi Zahra e nder galle o donc firti ko déjà e nder ɗum ɗon kadi kiram nannimo e ko ganduɗa par ce que neɗɗo kala koto yiiɗe aɗa wawi hirde kono nawru hen hakkille kadi yimɓe kadi soɓe gondi surtout e galle goto ɓe foti ko famodirde donc jeewo ko o haaldata koye famille o foof o haaldani joom galle o tan o haaldani sukowo o tan o haaldata koye galle o foof l' ensemble kala ko cohluɗa e banggue enseignement nani hen il faut déjà souligner yaltinde probléme aji ɗiɗi pose ɗum et après jeewo solution ɗum woni jeewo ko ɗum woni fandare nde en tout cas gonɗen koye konnguɗi mbaynigo hankkidine yewtere nde ari ha ɗo oɗo plateau spécial mo mbiɗen koko yewti e oɗo série jeewo noon no mbinomi nane fuɗɗode konnguɗi so haalama tan alay saago yeero haalete Yasin haale jeewo galle kono kadi lembel galle haale woni Fatimata Zahra Cissé ɗum ɗon noon Fatimata Zahra ko an gadortomi e konnguɗi mbaynigo e oɗo plateau spécial sona mbaɗa welto caggal yettude Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mbaɗa yetta jinnaɓam koɗa ɗum noon mbawam gonɗo sare ɗo yetto yurmoma yafama hanama aljanna amin ya Allah rabbi ɓoyi men ɗo sakkanade men duwanade salmina nenam jiɗinɗo kam Dieynaba Hammat mais nenema so jibinanima hol jibinani wono mbaɗa heewi accimo wayno mbaɗa heewi yimɓiɗaɓe wono minen men lamin jeego yummuɗiɗo yumma ne jibinɗa mbaɗeɗa maren e yumma jibinɗo ndeysan wono min gowi ɗum tigui ko yimiraɓe ene hawmi maren maayi ɗum ɗo ma e yumma tigui alhamdulillah mbaɗa yiyeno mbaɗa salmina mawni ko Fatima Hammat kañumne kadi debbo moƴƴo debbo labdori debbo joguiɗo jummu mbaɗa salmina tankajam ɗi fof kala ton gonɗi fof mbaɗa salmina ɓiɓɓe Pulaar mi wawa limti somi limi tan mi juuman mbaɗa salmina joom galle o Dawda Moussa mbaɗa salmina mo mbaɗa ñagonomo judde balɗe moƴƴino sattene e moƴƴere e jaam e sutura e nder galle makko e bowanno ko fof amin ya rabbi min jetti Allah min jettimo mbaɗa salmina Yero Sow mbaɗa salmina Yasin nawlam mawniraɓeɗen bandam mbaɗa salmina Amadou mbaɗa salmina dal Pindi équipe Pindi fof mbaɗa salmina kadi mawniraɓe aɗanengen moƴƴo Kisma ɗum France mbaɗa salmina mo ko neɗɗo moƴƴo konko nder ligguey o mo jaggi hen mbaɗa salmina Samba mi salmini dal équipe o fof mi salmini fankajam ɗi Fuutankoɓe mi salminima diaspora o mi salminima tigui fof a salmini en tout cas a wiyeno sa limti kono sa limtina juumani kono a juumani o juumani Yasin bisimilla konngol mbayni ko eyyi Amadou alhamdulillah rabbil alamin ko weltare tan joɗade men ɗo oɗo plateau spécial haalde ɗo gonagal ko kalɗen ɗo ko foof en beltanima foof samedi équipe o foof Pindi TV ala oyo gila afo hay kodde camini mawniraguel men Amadou Bator Sow Samba Gueye Kisma joom galle o Dawda Moussa Dia ala oyo annen kadi a weltanama no fewi kadi min calmini diaspora o foof koye mbayni ko gonɗen kono kadi sponsor uji a haalani ɗum de mamin gaara hen te ɗum mbawa yaade tawade haalani ɗum mamin gaara hen série ji men ɗi minen eɗen jiiɗi sponsor uji tagi dañi eɗen ñaagui Allah série ji garoji ɗi sponsor uji ɗi ɗin jiiɗi gara hen no fewi par ce que sponsor uji kadi ne waɗi important e nder série ji hen a wawa noon jaggude jungo neɗɗo kaaƴa kono kadi aɗa wawi wadde erago ɓiɓɓe fulɓe bandere e sehilaɓe ma yiɗɓe ma kala bawɗo wadde arde wadde sponsorisé émission ngaji ɗi e série ji ɗi foof ene yiiɗa e on beltanama onon foof mi salmini diaspora o Mauritanie naɓe
kala to ɓiɗɗo pullo woni e nder aduna he salminama e ko noon Yacine a jarama no wiini yeero koye konnguli mbaydi gonɗen kono en kaalino nane mbiɗen haade men waynade ma en kaale ko yewti e sponsor uji ɗi eɗen gandi golle ɗe enen labti ceer wonande onon ɓe ganduɗa koɗon onon goni artiste ɓe kono kadi golɗen labti ɗo e galle Pindi TV o joni heddi kay koko yimɓeɓe paadi eɓe ganduɗa kañumen goni leñol ngol ha tengte ɓen joguiɓe gollorde joguiɓe ko ene ɓayina tawi nawat ɗum ko banggueji goɗɗi te to nawate to aussi haaltake yoga e ɗemde yaltintake yoga e ɗemde kono noon ɗum ɗo nani ko ɗemgal Pulaar kono kadi galleji nani gollorɗe nani ko halpulare ɓe jeeyi ɗum holko eroɗɗaɓe to banggue sponsoring ɓe mbawa tigui jaggorande haalirde nde walla mbiyen télévision ceerno Amadou leñol wawa yaade taw culture mum yahani je pense que nde Pindi TV ari yimɓe fof hayso taw kam Pindi welanima hayso taw ka concurrent Pindi hayso taw ka concurrent Yoro Sow hayso taw sahaji ni amin mbaɗa sentir des concurrents ara waɗa des commentaires négatifs des commentaires ɗi ganduɗa ala to mbaɗɗa ɗum posé a faami e nder ɗum ɗon fof kadi hayso taw ko noon garduɗa aɗa laaɓa e nder ɓerde ma ko Pindi TV avec les artistes ɓe gurtini Pulaar ɓe gurtini Pulaar hayso taw a welaka ɗum noon sabu nelaɗo dañano 100% en mbawa dañde 100%. donc noon mais wonko ganduɗa hande ko ɗum waɗi développé cinéma banggue wolof o ha soɓe noddi kase jiya de plus de 1000 personnes doga ara par ce que wonko ɓe ɗamini ɗon wona andede tan wonko ɓe ɗamini ɗon ko addi ɗum ɗon noon ko sponsor uji ɗi ɗo henna komin mbarata ɗo henna ko neɗɗo ittata kalis mum woni dawda no waɗa hen so tampi omo wawi nangude jungo makko par ce que dañani retour e banggue financement o a faami minen nekki aussi amin cuhli sponsor o par ce que min mbawa wiide dawda ko poste ma jaltinta yob amen ha timma min kalat tan min pamodira e ko fati holno min mbaɗata ha min waɗa komin jiiɗi wadde ko o waɗa hen moyen ji noon a faami ha minen min duttoto min jurmomo mais hande amin cuhli sponsor uji ɗi beele artiste aji ɗi kadi watta dognude otoji par ce que ko ɗon rewata beele artiste aji ɗi warta mahde galleji mumen mbawana koye mumen par ce que ɗon rewata donc noon et puis ala ceddo gummotoɗo ladde wino waɗa sponsorisé série Pulaar ko halpulareɓe tan mbawi waɗande koye mumen sponsorisé donc ko erango mo ganduɗa so ɓe mbaɗi ɗum wona Yoro ɓe mbaɗani ɗum wona Pindi ɓe mbaɗani ɗum ko leñol ngol ɓe mbaɗani ɗum donc ko erango ko mo ganduɗa jaggen komin jeeyi ko par ce que halpulareɓe no wiye jagga joyma pawa hen joyma sa jaggani jeeyma pawa hen joyma jagga jeeyi janane ñande joom jeeyi arani ko jeeyi perta ko jeeyi ko eko jeeyɗa ko donc ko ɗum ɗo min jeeyi amin foti jaggude ɗum sen jaggi amin foti jaggude sen jaggani amin foti jaggude donc ɗum kalatmi hen goɗɗum ko yettudema an e question ngaji ma baddi fayida e question ngaji ma ɗi tagata kadi yimɓe paama ko yimɓe gollata ko e ko woni nder ko par ce que minen min mbawa tan diwde wiye oy min mbaɗi ɗum min mbaɗi ɗum min mbaɗi ɗum amin jettuma hen no fewi amin jetta aussi Dawda amin jetta aussi les artistes à tout moment mi wiyat noon sahaji mine copain Samba o wiyata kam an da ngay fuyel artiste mbimi c'est normal parce que komi artiste et je sais kadi ko woni nder ko woni hen ko mboɗo andi ɗum mboɗo woni caggal caméra ji kono mboɗomi yeeso caméra donc mboɗo andi banggueji ɗiɗi ɗi foof donc mboɗo yettaɓe noon e kaaɗi yettore somi limi mi juumat par ce que aɓe keewi machallah kala baddo participer e série jeewo de près ou de loin mi yettima no fewi équipe technique o Neya Ndiaye o wonan ɗo omoni Espagne kañum woni monteur kañum woni ko jogoto en même temps caméraman o e Samba et aussi Thiatou Walo équipe technique o mention spéciale parce que sahaji min kabat e nder tournage o min kabat pour holɗum affaire o yo rew lawol fof yo feew sahaji min kaba e nder ɗum ɗo Neya ara wiyami ala o ko haali ko mi yaadani min wi yo haal ɗum no o wi mi yaadani hen hamin dutto min goppo ɗon artiste aji min jaaha min dugɗo min e mabɓe hamin daña solution min garta e liggey o donc ɗum ɗon foof ko pour liggey o yaara yeeso miɗo jettaɓe no fewi mboɗo yafnoɓe aussi yetta kadi kaw Abou Diop
kañum ne no feewi sabu o bonnani so bonnino tan ina wawno bonde dal mais franchement o wiyata amen tan ko jokke golle continuer mboromi caggal mon o heewani hen haala ni mboromi caggal mon e yettude kadi fansaji ɗi e halpulareɓe par ce que minen min mbawa yobde sa waɗi hunde hay goto yeeɓani hay goto jeyani cikkumi tan a wonta ɗo aɗa dugde hay goto ou bien saɗa dugdata koye hoorema donc holko tagui mi yeeɓaka donc noon amin jettaɓe no fewi min mbiyaɓe kadi yoɓe ɓeydu wadde abonné e nder Pindi TV yoɓe ɓeydu kadi jaggude yoɓe ɓeydu suivre yoɓe ɓeydu like yoɓe ɓeydu les commentaires par ce que ɗum tagata hayso taw jomum wawa ittude kalis kono waɗi pouce mo ganduɗa indirectement donc no sohla min calmina aussi Fatima Kane ko administra no wiyete kadi ko fans mo ganduɗa omoni Canada Fatima Kane depuis Canada Fatima Fall depuis France Guedda Bari machallah yo Allah artir cellal bandu e Amina Sarr Marta Sarr nen Aissata Diop depuis la Mauritanie e ko mo limti juuman donc mi haada don d'accord mi haada don Allah jarama vraiment ko weltare no fewi minni kadi joddade mon do hen ngam etade labbinde ko yewti ko e hakkillaji bandiraɓe jeewo fuddode mudum e jeewdo yarat do e ko fay arde to bangi hono production mo gondon e dow mum onon équipe mo ganda ko jeewo e wondude équipe mo Pindi TV eden kewiide be dana e jama be dana e nyalawma onon ne kadi artiste be on dana ki jamma on dana ki nyalawma kono kadi e kanko jom galle o jiddo bamtare noddudo leñol fulfulde kala tawi fandare nde ko yo enen kala yi en nanodir enen kala so tawi gondo toon to fongo lembi o haali hunde o e gondo to hen to bangi marda tawi fama exactement holko yiiɗi haalde holko yiiɗi wadde ko ɗum woni darde o mo ganduɗa ko Daoudou Moussa Dia ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma hannde en jetti ɓe ganduɗa kay ko huccitɓe men ina daara e oɗo saaha kono kadi e ɓeɗo invité ji meɗen wadɓe fayida no fewi woni Yero Sow wondude Yacine Sy kame Fatimata Zahra Cissé en jetti to banggue caméra Samba Diop wondude Amadou Touré gorko mo ɓundu Coumba Bannado Boubou Malick Sy wondude e omo ganduɗa ko biyeteɗo Kisma Sy gorko Mouhammadi Hunare en calmini men jettimo ɗo e yesso micro ko musidɗo moon Amadou Moussa Anne adi men e plateau spécial koko fayi arde so Allahu lamdo jaaɓi on jarama merci beaucoup